Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fop la lanndi ko jawwontire partiji mo wonɓe sifude Fodé Ya Image Diallo. Haray noon miɗe tori yo moƴƴa moƴƴa yon sakita en yewtere nden. Mi anndina en ka fewndi kon ka meɗen, annden yewten ka fewndi kon ka meɗen. Donc, haray noon mi lan tori yo sakita en yewtere nde moƴƴa moƴƴa. Hannde kadi ka nouvelle mi ari hollugol on ɗo. Hannde noon nowru holtay ɗo moƴƴa moƴƴa. Fii honno mi wolare mini nowru holtay. Mi anndi hannde kadi hay si mi nawnu, hay si mi ɗumanotono, ko ma mi daaso, mi jippo ka danki, mi yalta, mi waawa humpondirgol e mooɗon, sina ɗum haray ɗum anndi so humpitaaki, haray moƴƴa. Donc, goɗɗo si tawi o annda huunde, mi yeetay on ɗo huunde wootere. Si tawi goɗɗo annda huunde, yo jaɓu jentaade fii yo anndu. Ko jannguɗaa o, ko jannguɗaa, a waawataa janngude haa ganndal ngal, inna ɗo a janngi ko du'a ko janngede fof. Ko faamuɗaa o, ko faamuɗaa, faamu maa ngu ɓuraa faamu hedditiiɓe ɓen fof. Donc, si tawi a annda, jentito, faama, annda way ko honno woni fewndi, ko honno woni géopolitique, ko honno woni d'achat de conscience. Ɗe toɓɓe ɗo hannde mi faala e nde yewtande hannde. E haray noon, yo Allah hawrindi en e saaba, e torike on, kono mi wi'iri noon, partageane en live meɗen on moƴƴa moƴƴa. Si Allah jaɓi hannde kadi, e mi yewtira on needi, mi yewtira on hakkil, mi yewtira on fii on faamu moƴƴa, mi yewtira on fii, e kadi humputogol on ka fewndi kon ka leydi meɗen. Donc, lan tori noon Allah, yo Allah hawrindi en e saaba kadi ka live meɗen ɗo, ka kiikiiɗe ɗo hannde, e ñalaande Arafa, e ñalaande duwaande hooreede, ko tawata si a hoori nde, nde Allah yaafoto ma junubaaji ma ɗin, hay si ɗi fotira e maayo ngon. Donc, haray noon, yo Allah kadi yaafano en kadi bakkatuuji men ɗin kadi, yaafano en kadi e junubaaji men ɗin hakkunde meɗen e jamaa on, yaafondiren, ɓay no wi'a yaafondire, aron mi yaafo on. Kono si on yaafondire, haala si on ari on tawi lan, mi yaafotaako goɗɗo e mooɗon. Donc, haray noon, hiɗon duwa yaafondireede, jamaa on fof no duwa yaafondireede e ko feƴƴi kon nde hitaande ɗo, parce que en anndi nde hitaande ɗo, e en anndi ko honto kadi fokkitirɗen, en anndi kadi ko honto kadi e duwaɗen, honngol duwaɗen jokkude, ko laawol honngol duwaɗen tertaade. En faami kadi e ko honno woni njaggu, en yii ɗum noon fof e o régime ɗo, en faami njaggu ngu moƴƴa, en faami e biyenji état on kadi no wona sennditeede e nder aduna on. En yii kadi ko wiyetee kon Simandu 2040, e no fokkitira noon kadi e ñamaandeeji wonaaɗi ɗin ñawleede, e kadi contrat ji wonaaɗi ɗin signeede, e kadi en yii keesje ɗen fof no viidini ni, e yahooɓe Makka buy e men ɗo, ko bilde yimɓe 400 waawaali yahde hikka Makka, sabande ma honnum, parce que mbuuɗi maɓɓe ɗin hino wujja, mbuuɗi maɓɓe ɗin hino arnaka, wattiiɓe gubaaji mokobaaɓe, wattiiɓe conci mokoba, e duwaaɓe tigi tigi, e immaade fii wallugol ɓe, ɓe heɓa biyeeji maɓɓe ɗin no ɓe yaara, mais ɓe Allah mo yaali, e min nay noon kadi, si tawi Allah mo yaali a yaw Makka, haray a waawataa yahde. Donc, en yii noon sabuuji ɗin, au moins si tawi a waawaali yahde, a hetti mbuuɗi maa ɗin, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Fii honno ɓe jogitani mbuuɗi jamaa on ton? Ɓe inni yo ɓe accu haa ko arata ɓe yaada e ɗin noon. Fii honno? Fii honno? Miɗo lanndi on ngal lanndal noon, fii Allah on jaabano lan ngal ka commentaire ji, nde no mi jippo, mi aroya mi jannga commentaire ji mooɗon ni on fof mooɗon. Fii honno ɓe innani mbuuɗi mooɗon ɗin, ɓe yaltani ka télé, voie publique, ɓe inni on yaafo, yeru ɓe yahaali ɓe Makka. Ɓe inni on yaafo. Kono si Allah jaɓi, ɗin mbuuɗi mon ɗi financirɗon ɗon hikka fii on yaw Makka on yahaali, ko arata, meɗen jogiti numéro ji mooɗon ni, meɗen jogiti photocopie passeport ji mooɗon ni, meɗen jogiti ko tawata e inndeele mon ɗen fof muɗum, onon ɓe yahaali ɓen. On yahaali ɗo yimɓe 400 haa 500, o waawaali yahde Makka. Meɗen jogiti inndeeji mooɗon ni, meɗen jogiti numéro ji mooɗon e passeport ji mooɗon, photocopie on. Haray yehe hooton ka mooɗon hiltitoyo ɗon, inno on waawaali yawde. On say ko arata kon, si tawi Allah na muuyi, min ƴettay on, min naɓa on e hoore jam moƴƴere haa hewtoyon Makka. Fii honno ɓe jaɓaali accitude ɓee ɗoo ɓe yaha? Fii honno? Fii honno haɗi ɓe walla ɓe ɗoo, ɗoo ɓe innde ɓe, ɓe hilto? Haɗi ɓe ƴetta ɓe ɗoo, ɓe waɗa ɓe, ɓe tumba ɓe avion? Ɓe yaha ɓay ɓe inni ɓe ari ɗo fii hannde kadi wallugol État guinéen on hannde kadi. Kala ko ɓe woni waɗde ko fii Guinéen on ɓe. Ɓay ɗum non ɓe waɗaali ɗum non. Ɓe jogitike mbuuɗi jamaa on, jamaa on yahaali Makka, ko Allah yoɓata, ko Allah yoɓata ɓe ɗum. Wallahi mi torike Allah. Yo Allah yoɓu ɓe. Yo Allah yoɓu ɓe ñamaande maɓɓe nde ɓe ƴetti nden. Ko ɓe woni kon hujjude jamaa Lagine on, yo Allah yoɓu ɓe ko junngo maɓɓe ñaamo kadi. Ɓe teɓɓo kadi, so tawata kadi si ɓe jonnitaama kadi kamɓe tigi ɓe annday ko golle moƴƴe maɓɓe ɗen, ko ɗum ɓe yoɓaa ɗon. Donc si ɗum non feƴƴi, annde Mamadi Doumbouya, ɓay tun keesje ɗen lanni, mbuuɗi lanni ka banque, mbuuɗi lanni ka caisse, hannde kadi mbuuɗi alaa, no ñawla, projet ji no haala fii mum. O yi'i kadi mi ƴetta ɗo non kadi pause um, mi yewta ɗo kadi jamaaɓe Dingiray ɓen. Mi torike on, jentitee lan hakkil, faamon ko mi faalaa on koye yewtude. Jamaa Dingiray, on yi'i travaux wonaaɗo haaleede fii muɗum depuis temps Conté, depuis temps Lansana Conté, entre des années 90 ha 80, ha 80, l'an 2000. Hakkunde ɗon, par exemple, on yi'i ɗon ko tawata ngol laawol ɓay Conté ari, o okki ɓe juulirde nden, o okki on juulirde nden Dingiray. Kanko Lansana Conté. O ari o ƴetti juulirde, o okki on juulirde, juulirde nden ñortaama. Si mi sikki ɗum tun, ɗum ko environ entre 95 ha 16, 17, 18. Ɗon haray mi annda exactement ko e hitaande honde ɗum non waɗi, kono entre ɗo ko c'est dans les 90, dans les années 90. Haray non Caamɓe ɓen ba, Bokomɓe ɓen, Taalɓe ɓen, Faayɓe ɓen, annduɗo kala ɗon haray meɗe tori yo aro faljita lan ɗo. Si hawri Kebbe ɓen kadi no anndi fii mum kadi meɗe tori ɓe kadi ɓe faljitan kadi hedde nden toɓɓere ɗon kadi. Ko année hombo ɓe ñorti huɗo kon, ɓe ñorti huɗo kon, ɓe waɗi, ɓe ñappi, ɓe ɗumanni juulirde nden. Conté deesudu non, nden juulirde ɗon, nde no ɓe okka mo nden, ɓay ɓe okki ɓe Dingirayɓe nden juulirde ɗon, ɓe deesudu no kadi, o waɗayno laawol ngol, gila Biskirima, gila Biskirima haa Leero, ko ɗon 100 kilomètres. 100 kilomètres ɓe deesudu non, ɓe ƴettayno, ɓe waɗa laawol ngol, ɓe gudrayno, ɓe gollayno laawol ngol, ɓay ɓe okki ɓe juulirde nden, ɓe deesudu non kadi, ɓe okkay ɓe kadi laawol, hannde jooni neeɓi ko sortodide e muɗum. Conté yehoyi haa tawi budget on haalano fii muɗum 21 000, haalano 700 milliards francs guinéens. Yawno haa budget on tawi waawaali yonde. Jooni non plus on 700 milliards on plus 12 milliards. Mi anndaa ɗum ko 21 000 milliards si mi faala hawtuno, hawtidano e muɗum. Mais waawaali yonde. Tawi caisse on mbuuɗi li lanni ka caisse. Hinaa ɗum laawol ngol ko gila Biskirima ɗon haa hewtoyi Leeru ko ɗon 100 kilomètres laawol ngol goudron ɓe wonno nga waɗde. Kono ɓay ɗum non waawaali gasude, ɓe deesiri jooni yo ɓe habbo haa on say, ɓe ndaara si budget yalto e muɗum ɓe golla. Tawi ngol laawol no golleede Yirikiri, yaarugol Kankan, e to, e ga, honto hedde to on forêt on to kadi, Kissidougou on to, tawi hari ko ɗum non wonano waɗeede fii muɗum. Donc, ɗum non waɗaaka. Ɓay laawol ngol mbuuɗi ɗin tawi budget on waawataa yonde, ɓe deesiri yo ɓe habbo haa jooni mbuuɗi heɓa ka gouvernement on, suma ɓe ƴetta ɗi non ɓe wa'irano halda non fota. Yahoyno haa Conté ɓay nawni, tawi hannde kadi ɗo waawataa ɗum annude few, tawi o nawni, yehi haa Conté ɓay feƴƴini. On semaine o deesidi, kanko Alpha Condé ɓay o aroyi ɓe ƴettoyi laamu ngun, ɓe ari organiser élection ji ɗin, yehi Dadis en ɗi piirooji maɓɓe 28 septembre, ɗum fof feƴƴi, aroyi haa Alpha Condé ƴettoyi laamu ngun. Ko non non yaari haa ari Alpha Condé ko ƴettingol laamu ngun. On semaine Alpha Condé, o tawi mo wondi e Tibou Camara. Tibou Camara non, no hiɗon anndi Tibou Camara e cadre ɓe Dingira e buy wondunooɓe e padre kanko Alpha Condé. Tawi ɓe ƴettuno, ɓe deesuduno, ɓe gollayno ngol laawol on. Parce que hari Alpha Condé ɓay organise fii haali fii troisième mandat mum on, ɓeya inni ɓe Dingira e ɓen Tibou Camara en wi'i, e yaaduɓe maɓɓe cadre ɓe Dingira e ɓe wi'i, si tawi a waaway présentade troisième mandat ɓe Dingira e ɓen votane, haray ko ma waɗa tout possible, gudrona laawol amen ngol, haray meɗen tori laawol amen ngol, yo ngol moƴƴine. Si laawol amen ngol moƴƴinaama, ko ngol ɗon laawol min waawata convaincirde jama amen on, fii yo ɓe waaw votande ma ka troisième mandat. Eɗon anndi Alpha Condé, o ƴettuno avion makko on, o yehi toon l'an 2010, 2020, environ tun 2021 naati, si mi faayala, o immi ɗon, o yawno Dingira e toon hélicoptère wal. Tawata ɓe Dingira ɓe buy, ɓe torino mo ɗon laawi, ɓe torino mo ɗon piiji buy, ɗon fof moɗon eɗon anndi, parce que eɗon anndi adoptuɗo Alpha Condé, eɗon anndi ko mo Dingira e déjà, alaa ɗum no yeddotireede. Ɓay non ɗum non yehi haa feƴƴi cadre ɓe Dingira ɓe yehi, ɓe yewti ɗum kanko padre, ɓe inni ko ngol laawol ɓe waawata ɓe convaincirde. Yeeya ɗum ɗum feƴƴi, e Alpha Condé si tawi o coup d'état waɗano, laawol ngol o gollayno ngol 100 kilomètres, laawol ngol o gollayno ngol. Mais ɓay tun yeeya kanko Alpha Condé ɓe waɗimo coup d'état on. Ɓe ari ɗo noon hannde kadi ɓeeɗo faaminani en kamɓe woni e jeyi laawol ngol, ko kamɓe woni waɗde tigi tigi e projet on, ko kamɓe windi projet on signé. Ɓe annda noon projet on ko fuɗɗiɗo depuis tan Conté. Ari no yaari noon, noon, noon haa hewti ɗo kanko, parce que hay Dadis Fall no memminde projet on, mais tawi o tenata. Donc on yii ɗo ɓeeɗo ɓe ari ɗo ɓe desiri ɓe ɓuyti laawol ngol hannde kadi ɓe inni hannde kadi ko 75 kilomètres. Hari laawol ngol ngo yahayno haa dingiral ngol feƴƴa few ngo yahoy haa Leero, 100 kilomètres, mais ɓe ari kamɓe tawi budget maɓɓe on nandi wawata yonde ɓe ɓuyti ɓe inni ɗo hannde kadi tigi tigi, e ɓe waway waɗugol laawol ngol ko tawata e ko 75 kilomètres. En yii Ceerno conseil président Mamadi Doumbouya on yewtere ɗo yewtano ɓe yehi toon ɓe waɗi kamɓe premier ministre ɓe faamini laawol ngol ɓe gollay ngol. Hannde ɗum fof stoppama, ɗum fof stoppama, mbuuɗi alaa. Ko ɗiɗo noon moninta lan, ko ɗiɗo moninta lan haa ko tawata ko ma mi yenna, kono mi desiri mi yinnata gooto hannde ko fussage, mi yinnata gooto no jaasi, mi yinnata gooto ko la'ifu, mi yinnata gooto ko ɗum hanna. Kono ɗi piiji ɗo jama wattane hakkil moƴƴa. Ko ɗum ɗon moninta lan wonde haa mi ronka anndude kono mi gerata. Fii on, parce que en fof meɗen en anndi Mamadi, ɓe ƴetti ɗo disposition, ɗi laawi ɗo fof stoppama, ɗi fof majji ɗi stoppama. Koko wona haalede Labe to, ɗum fof stoppama ni ni. E entre Labe e Gaawal, e yii poussière yongi kono, e yii loope wonde ɗen wonde ɗo ndiyan nan no arde. E yii ponji wonde ɗin ɗumannaade, laawi ɗin wonde ɗin accitude laawi ndiyan nan. Donc, wattane ila moƴƴa moƴƴa noon, buuɗi alaa ka kees. Sina ɗum si buuɗi no wooduno, anna joom ɓe gollino leydi ndin. Ɓe gollino. Mais duwa ɗo ko duwa an a duwaɗo yoɓede 3 millions ma 4 millions par mois. Tawi an koko gollata ɗon, a wujji ɗon ko yahata 100 millions, 200 millions, 300 millions. Iɗa goɗɗo, iɗa darna tun cuuɗi, iɗa naɓa mbuuɗi e ɗumanna. Non, franchement, so immaaki jama Lagine hare no satti feere. Ɗum ɗo fof ko no mi addirani ɗum ɗo, ko fii on faamu, anndon waawi ko honɗum fewndi ka leydi meɗen, anndon janfaaji ɗin. Ɗum ɗo fof ko mi yewtiri on ko fii on faamu, e ɓe dingira e na on sikku, e ɓeeɗo o ngol laawol ɓe golliray ngol fes. Si ɓe gollii ngol aray ko ɗum en fof meɗen ɗon, mais ngol laawol o budget on waawata yonde fes ɗum noon. Iwen ɗo noon aren hannde kadi, e ko tawa kon yii Mamadi o immike ɗo hannde o yehi Kankan hankin o hewti jama on o sikkude ɗo jama on mana gila mobile ko rentré Kankan haa hewtoy o yii alirje maɓɓe ɗe no ɓe wonno yarde haa ɓe naatoy few. E yii hannde noon ko jedire ɗo, e yii hannde o immike o waawi yaade hiwroyagol e fatunde yanande baabe makko nden, Allah hirno ɓe yaafo, wattida ɓe yaafaaɓe. O yii o waɗay ɗum noon ko retour makko, o yii kersa ko o hersi kon ka laawol, yii muusu ɓernde ko o heɓi kon ka laawol, jama o fof paykoy koy 10 ans, paykoy koy 5 ans, paykoy koy 8 ans. Ko koy tun hannde yalti e hoore laango, himo ƴawi ko hoore oto makko, mo dari, mo uditi ɗumanno, himo dari dow, wano lanɗo, wano ruwa yarata noon, en fof meɗen en anndi. Hay e gooto e maɓɓe, hay e gooto, hay e gooto yaltaali ɗon mokuba, mo 19 ans, 20 ans, 25 ans, haa 30 ans, hay e gooto e maɓɓe yaltaali. Inni ɗo, vive général Mamadi, hay e gooto yaltaali jaɓɓi mo, hay e gooto e maɓɓe. Donc, no hersini haa feƴƴiti kero, lanɗo, innaaɗo ko lanɗo. O yalta e leydi makko ndin, ko innetee kon ko ɗo woni leydi makko ndin, kanko Mamadi Doumbouya. Hay e gooto jaɓɓaaki mo, no hersini haa feƴƴiti keerol, no hersini. Jama o no sikkude ko Samakala jokka. Seul espoir qu'on a ici, parce que meɗen anndi peuple de Guinée, hay e gooto tawataaɓe. Na ɓe wii sukaaɓe ɓen faami. O yii photoji makko ɗi fof hino koola gila ko rond-point Misra, haa naatoy Sobela, haa yeeso ton fof, haa naatoy Saare. Kanko Mamadi Doumbouya, e photoji makko tun koola e laawol ngol. No hersini haa feƴƴiti keerol. Donc, wattane yila anndon kadi, e ɓeeɗo ɓay tun ɓe décidi jogitagol pouvoir on, ɓe décidi ɓe organisay élection ji ɗin, mais ɓay tun ɓe anndi si ɓe organisi élection ji ɗin ɗo, ɓe anndi mbuuɗi alaa ko élection, ɓe yaltino ɗo ɓe inni ko 600 millions, ko 600 millions ɓe faala fii no ɓe organisira élection. Nde ɓe hendino ɗin, kono ɓe girri fus, ɓe sokkiri, ɓe jokki haajo maɓɓe ka. Hannde ɗen fof meɗen yiɗi poussière yonduɗi laawi ɗin, ɓe ari ɓe martini ɓe ko hoore laawol, ɓe feƴƴi kamɓe, ɓe yehi ɓe waɗoyi. He? Non, ko ma min mo taw mi jinda ko, parce que si mi yewti on ɗo, on sikkay ko Samakala. Mi yeetike on ɗo, ni, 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 ko fewndi kon. Si yehi haa juulaama ɗo, kamɓe ɓe jaɓaali few immaade, waɗa ko haani kon, ɓe jaɓaali few immaade, ɓe accita, ɓe waɗa, ɓe ƴetta disposition fii no ɓe accita nanngaaɓe ɓen. On yi'ay ko min yaltoyta ɗon, min foppa min, si Allah jaɓi. On yi'oyay ɗum ɗon, mi avertisi ɓe ɗum ɗo ɗo kisan. Ɓay tun miɗa anndi ɓe arde ɓe jentola, miɗa anndi ɓe arde ɓe jaɓa, ɓe nana ko mi woni kon yewtude. Ɓe alaa faamude, ɓe sikkude ko critique, e ɗuman nami woni waɗde. Ɓe faamoya ñande wonani ɓe trop tard o, ɓe faam, ɓe fop maɓɓe gooto gooto ɓe répondoya justice on. Kala kadi jokkuɗo ɓe kadi ɓe aroya ɓe réponda justice on gooto gooto. Ɗum mo kala ko gooto gooto. Kala ɗum mannoyɗo ɓe aroya ɓe jaɓoya, ɓe jaaboyo justice on few. Franchement, on no nasama kala. Donc, ko wattango hilayde nden toɓɓere ɗon, yo Allah hawrindi e saba ka live meɗen ɗo. Si immike ɗon, anden, e Conakry, masiboji ɗi no ɗuuɗi. Sécurité ala, ndiyan ala. Ndiyan si ari ɗon kadi, ko yolugol piiji e ɗum annugol. Saare nden ndi ala e ɗum anna. Gere itte o militaire de ko hoore leydi, itte o militaire fes ko ɗum anna. Itte o militaire ko hoore laamu. Si na ɗum, o nisanay ɗum few si Allah jaɓi. Haray, Allah hawrindi e saba ka live meɗen ɗo. Bonsoir à tous. Haray noon, juulugol ngol, mbiɗe tangini tun, woɓɓe ko janngo juulata, woɓɓe ko faɓɓe janngo, woɓɓe kadi ko faɓɓeti janngo. Donc, juulooɓe ɓen kadi janngo haray ɗon inna bonne fête, bonne fête haray kadi ɗon inna kadi salma vrai kadi. Juulooɓe ɓen kadi faɓɓe janngo kadi haray kadi kamɓe kadi ɓe inna yo Allah wawnu ɓe juulugol ngol e dow jam moƴƴere, hokka ɓe kadi duuɓi e cellal, sorta e o situation mo wonde e muɗum ɗo, hawrindina e sahaba.